Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hande ko aljuma 14 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawnude guiɗoɗen ko États-Unis ɗum noon ko toon to Washington dossier ji walla haalluji parɗe kanko Jeffrey Epstein ene continue yaltude ɓuuri ujunnaji nogas email yalti ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en continue lawde Donald Trump habruji men hande toon to États-Unis kamɓe militaire wonnoɓe toon to Chicago e gardugol Gregory Bovini ñalawma hande wiyama wonde ɓe paati toon koto Charlotte ɗum noon ko Caroline du Nord oɗo kadi ko état démocrate habruji men international ko ɓuuri hen hewden ko Sénégal toon kadi hande to Sénégal ɓe nani hade habaru mo welani wonande compagnie biyeteɗo SNP ɗum noon ko compagnie liggoye muɗum ko sifade hoolare banque uji poti jogade e ñamlude leydi kalis ɓe jandini nden hoolare ha telli less hande toon to Mali généraux ji ɗiɗi nana tuuma oɗo saha joni yandinde gouvernement gonɗo toon to Mali ko ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal ko siftindon tan hande ko aljuma hawri ko 14 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi ma en gartu joni jañuɗen e ɗiɗo titre uji. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International. Publicité jokkondir aya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie wada 46 53 84 09 wala mbada 44 18 77 18 wala mbada indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musiɓɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare e jaam hiire moon binɗen e gartin titriji men ni habruji men gueɗeɗen ko ɗo États-Unis ɗum noon ko yalti e toon to Washington hande hono kanko administration makko kanko Donald Trump en wayno ko ɓe mbaɗi yamirore yimɓe wonnoɓe toon to Chicago e surtout ene gardugol makko kanko Gregory Bovini ɗum noon ko commandant gardoɓe frontiére uji umminoɓe toon to Texas ene wayno e wayno ko caggal nde ɓe jalti toon to Chicago koɓe yamiraɓe yoɓe jaa toon to Caroline du Nord noon ko état démocrate gardi kawisa mawɗo fini toon to Caroline du Nord saabu kañumen ko ni timiri wonde ko gardeji walla yimɓe min ganduɗa dediɓe enen gadde toon taw kadi wona yamirore umminde toon to gouverneur mo Caroline du Nord walla maire mo wuuro wiyetemo Charlotte ko ay wonde fo en wani ko kanko Bovini ɗo e 24 heures wiyama wonde ko kanko e gardeji ɗi wondi ken wonde temedɗiɗi neɗɗo ene wayno lawol mabɓe ko faade toon to Caroline du Nord ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe gandu kanko Donald Trump mo continue waɗa oɗo saha joni e surtout kadi tawi kamɓe cour suprême e kamɓe kadi cour uji kewɗi tribunal uji kewɗi appel ɓe continue ha hande waddemo support pour wiide mo jogui hen droit hande toon to Washington e tumnade kadi ko continue hande ne yalta ko kanko dossier ji makko kanko Jeffrey Epstein ɗum noon dossier ji kadi jeeya hen kene wona no ɓe mbiri ni kene wona ujunnaji nogas tawi email aji kanko Jeffrey Epstein omo windi ɗum ɗin ɗon noon email aji ɗi ko ɓuuri hen hewden fayi koye kanko debbo mo liggotuna Ghislaine Maxwell e nder email aji ɗi kanko hoore makko Jeffrey Epstein omo haalano wi ko Donald Trump neɗɗo ɓurɗo nafnade mo meeɗi andodirde o haali hen kadi gueɗe kewɗe mi ganduɗa en oɗo saha joni o wartiri hen Donald Trump wonde ko kañum hoore mum ne jeeya e kala ko waɗanno kala sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni e mbawi dañji pelle walla umminde pelle ene mbiya wonde haalumen ma haale kanko Donald Trump mo andi ɓeɗon yimɓe foof ɗum noon kadi e nder ɗiɗon email ko yalti hen noon kanko Donald Trump inde makko ne continue yalta hen kono noon tawde won yimɓe hewɓe yaltuɓe en ene jeeya hen hono kanko ancien président Bill Clinton kanko Donald Trump ene wayno huccitini o yamiri oɗo saha joni département justice kañum hoore mum yo wat feere beele Bill Clinton kañum hoore mum ne nodde yesso tribunal
haysindo no kanko Donald Trump indi makko yalten ko buri hewde dum non kanko Donald Trump kadi continue nyalom handi kadi mo omo ƴetto républicain ji wi wonde ko républicain ji ko yimbe ngala fayiti ngala kadi page pour hadde ɗiɗo dossier ji yaltude ɗum noon en wayni ko ɗo sa joni ɗiɗo dossier ji kuɗɗimi yaltude nen continent jalta ko ay wonde fof ko siftindon noon toon to suudu député toon kanko Mike Johnson o yamirino o wi wonde ko walla o foti hanki o wi wonde ko en wayni ko toon to suudu représentant ma ɓe gaddu oɗon dossier ɓe goota ɗum toon ɗum noon siftindon pour wawde oɗo dossier haale toon walla yamirde ɗiɗo kayitaji yaltine ha laaɓa il faut que ɓe daña kene ɓuura moitié yimɓe wonɓe toon donc oɗo sa joni sifawbunde député ji a toon to Arizona yantude député ji waɗu toon walla ƴeftudemo liggey makko kanko woni 216 neɗɗo yiɓe oɗo sa joni kanko Jeffrey Epstein kala ko haalte makko yaltini ha laaɓa pour public anda ɗum noon firti wonde ko ñande yontere nde so dartima so yimɓe soɓe jamirama yoɓe vote ɗum noon koko yamirte en wayno koko pasata hande kabruji men toon to États-Unis toon to Virginie hanki hono kanko juge kalfinaɗo yo ƴewto on haalluji makko kanko Lindsey Halligan ɗum noon ko procureur mo ganduɗa kanko Donald Trump o suuɓi caggal nde kanko Donald Trump nde o yamiri yonde attorney makko général hono pambandi yo waw portude plainte hono kanko James Comey mennoɗo kañum hoore mum wonde directeur FBI donc kanko Lindsey Halligan e tumnade kadi oɗo juge kadi ko haali wi wonde ko uji mabɓe walla kamɓe koye mabɓe liggeyaji mabɓe mbaɗata toon kanko kamɓe grand jury noon ko yimɓe ƴeftaɓe ɓe ganduka yo keɗɗo ko kanko procureur ko haalata ko surtout portude plainte ko fate kala tumaɗo e ɗum noon kadi taw kanko procureur mo woni ɗon taw kanko kadi avocat tumaɗo ne woni ɗon e kamɓe grand jury goni ɗon donc kanko juge o wi wonde ko ene wayno ko heeɓi ko ummi toon to Lindsey Halligan ko ɗiɗo liggeyaji mbaɗi ko ñande 25 lewru septembre ɗum noon ene wayno ko ɗo mbiri e wiide makko ɗiɗon haalluji enregistrement o gasi ko 4h28 kikiɗi kono noon ne wayno ko kayitaji bindaɗi neldaɗi to makko Lindsey Halligan o waɗi hen wi wonde ko ene wayno ko kamɓe grand jury e kamɓe procureur e kamɓe avocat ɓe jooɗima ɓe continue haalde ko fate hen gueɗe ɗe ganduɗa James Comey takka ha 6h47 donc e wiide makko kanko juge o en waɗi ken wona heure-uji ɗiɗi gonɗi ɗon kanko Lindsey Halligan ɗum ɗo koɓe mbawi haalde toon fof nanga ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa yamiraka wonande e wiide makko noon kanko juge oɗo ɗum ɗo ko hunde mankude e ɗum ɗon kadi o anda holkoni sababu pour défendre to hoore makko kanko Lindsey Halligan o wi wonde ɗum ɗon hawnaki oɗon temps mo ganduɗa mankude mo enregistra en wayno oɗon temps grand jury kañum woto wonno koye haaldude e hoore mum e oɗon temps ni kamɓe procureur uji ni avocat ji ɓe porani wonde toon ɗum ɗo fof noon kadi en wayno kanko juge o kadi o haali wi wonde koye e nder note mo kanko pambandi o waɗi o wino wonde ko ñande 31 lewru octobre hono kanko pambandi o haalino wi wonde ko o wi wonde ko en wayno o ƴewtinoma kala dossier ji ɗi ganduɗa ene kanko Lindsey Halligan o holli grand jury en ɗum noon o windi ɗum ko ñande 31 lewru octobre kono noon tumnade ñaawo ko wi ko o wi wonde ene wayno ko kanko gongira gonga o heɓani kayitaji ɗiɗo illa ñande 5 lewru novembre ɗum noon holko woni sababu kanko hoore makko mo signino wiyo ko ñande 31 kanko hoore makko gonɗi ni wonde ko kanko oɗo procureur ko faye James Comey fof o yi ɗum taw actuellement o heɓani ɗiɗon dossier ji ɗum noon ne wayno ko jabol hande hono kanko pambandi o windi o wi wonde ko joni o yi kayitaji ɗi ko wawi wonde hen fof ko ne wayno ko gonɗi ɗum sifti ɗon tan hono kanko James Comey avocat ji makko ne porti plainte mbi wonde ko non seulement no ƴeftirani o foran ƴeftede par ce que on ƴeftunoɗo goɗɗo ne wiye Sibel ko kañum fonno won ɗon kañum démission nde tawi wonde ko kanko James Comey ala ko waɗi o foran nanguede kono noon kadi ne wayno kono kanko Lindsey Halligan no ƴeftiri grand jury ni kadi ko hunde nde ganduɗa nde rewan lawol ko ɗum waɗi kanko James Comey e kanko kadi Leticia James ɗiɗo fof waɗo sa joni ɓe kanko Donald Trump o yamiri yo nawe toon to tribunal ɓe namdi ko wonde ko kala ko ɓe takka ko yo momte alaɓa ɗum noon ko ɗum woni oɗo kanko juge biyeteɗo Curry ɗum woni ko enquête oɗo sa joni ƴewde so tawi avocat ji mabɓe kamɓe ɓeɗe ɗi ko namdi ko ruji men États-Unis cektorɗen ko toon to Georgia ɗum noon tumnade ko winda toon to journal biyeteɗo Politico
hono ka Donald Trump nyaawori mu fon wonno de tonto Georgia dum non det ciagal de kanyum woru monti président en wayne be dañi procureur guerre procureur kes pour wadu continuer odo plant dum non tungnade ko yelton non kanko procureur on keso ko kanko ni mawdo procureur gondo son tonto Georgia en wayne ko kanko jifti décision wi sibabundo ronki danje procureur goddo bodo walludemo ha waawa jiftude hono ka Donald Trump andi kadi be keba nokku mo nganda en odo ka kamu hankadi tamudum benni dum woni won donc felditi widi wonne ko kanko jogor won hankadi procureur pito odo plant power de kanko Donald Trump siftin don tan ko kanko Donald Trump en wayne uddino en nyaawore contre makko ko kanko biete Fanny Willis non procureur gonno tonto Georgia dum non uddir dum ko hita ko e lewru uti hitan ujunaji no gastet dum non en wayne ko don sa waawin fawdi ken wona sappo jerto neddo tawkati ko yimbe seylaabe Donald Trump won hen kadi jabi kanyum ko yimbe kanyum toñ won hen kadi en wayne ko jury tay dum kanyum toñ dum do fo ari ko ndende Donald Trump yita kanyum wori no noddi hono secretary d'etat mo Georgia Brad Raffensperger widi dum wonde ko jeew kane wona sappo di ujunere vote wa to wawi dañi dum fo bele kanko Donald Trump omo bura Joe Biden gagnade tonto Georgia dum do fo non wayne ko kadon haala fofo yeltinoma public dum woni donc kanko Donald Trump kalmisar tonto Georgia donc kanko do procureur kesso dum non ko siftino gardido dido procureur ji tonto Georgia Peter Scandalakis gondo procureur general ɓurdo duuɓi no gasi joyi toon to Georgia e kadi ko républicain o wi wonde ko sibabunde yidde mo wonde ko public mo Georgia kañum horum anda holko Donald Trump waɗi donc ɗum ɗo fof ari ko caggal de kanko Donald Trump e yontere ɓende o wi o yaafima kala yimɓe ɓe ganduɗa en takkitinoɓe makko surtout gueɗe ɗe ganduɗa en woteji tan ujunaji ɗi nogas ni jaa hen on kanko Rudy Giuliani kono noon en wayno ko haysindo yaafima ɓeɗon kadi ko wawi yafade ɗumen tan ko gueɗe toñangueji fédéral ɗum ɗo kadi ari ko caggal nde kadi toon to Nevada ono juge goto kañum hoore mum bitino kadi ñawore mo ganduɗa en républicain ji kewɗe ne takka toon to Nevada kañumen koyemen jiiɗi wonde kañum hoore mum électeur uji ɗum noon ko wallude kanko Donald Trump waylude woteji baɗɗanoɗe hitande ujunaji nogas ko ɗum waɗi kanko procureur oɗo Scandalakis o wi wonde alay sago ƴeftita oɗo ka ɗum ɗo fof kadi ko respectude hono délai mo ganduɗa en kanko juge McAfee o rokkiɓe pour wonde so tawi soɓe gudditani oɗo ka contre Donald Trump en wayno koko mom tata bonandeji kanko Donald Trump ɗe takkaɗi fof ko wawi wonde fof en wayno ko kanko procureur o ko ligguiɗo toon e département justice toon to Georgia kene ɓuuri nogas e joyi hitande e kadi ko républicain kono noon en wayno ko waɗata ko ligguey makko ɗum waɗi muji ɗum diddu ko yacci oɗo ka contre Donald Trump haysindo ala ko wawi wadde oɗo saha joni tawde Donald Trump ko président mo États-Unis ɗum noon e ko ene wayni ko aadaji département justice ɓe mbawa ñawde kala président gonɗo président oɗon saha illande yalti natti wonde président ɗum noon e ko yalti e habruji cakkitti toon to Sénégal hono kanko avocat ji makko kanko Farba Ngom ɓe mbaɗino ɗaɓɓandi kadi pour beela mo heɓa kanko liberté provisoire ko noon ngol ɗo woni lawol jeene ɓiwol kanko juge d'instruction mo salo wonde ko kanko Farba Ngom rokkede ɗum ɗo en rokkede liberté provisoire donc tungnade konngol gumigol toon to kanko goto avocat ji makko maître Boubacar Cissé o wi wonde kene wayno ko kamɓe avocat ji ɗiɓe ɓe mbawino wadde ndeɗon ɗaɓɓandi yontere ɓennude kono ene wayno ko oɗo saha joni hono magistrat instructeur salimi ɗum donc o wi wonde joni lawol mabɓe koɓe mbaɗi ko huccitande cour suprême pour wiide wonde holko woni sababu ɗum ɗon sifti ɗon tan ko eni waɗi avocat ji ɗi woni kadi portuɓe plainte pour wiide wonde ko kanko juge o toppitiɗo ko fati e affaire dossier makko kanko Farba Ngom gueɗe ɗe waɗa ɗe ene ɓe pamani ɗum ɗon noon woni ɓe portimo plainte ko wawi wonde fof kadi hande oɗo ñalawma aljuma 1 lewru novembre hitande ujunaji ɗi e nogas joyi kanko ñawo kadi magistrat instructeur ene wayno kadi ngol ɗo woni lawol jeene ɓiwol ɓe callo wonde rokkude Farba Ngom liberté ɗum noon siftindo noon mona nangga guila mois de février o ñaawaka taw e kadi en wayno ko cokkaɗo toon taw ɗum ɗo fof ko fadde ñawore muɗum ha hande toon to Sénégal en wayno ko ɓuuri haalde toon hande ko
kambe Senegal kadi en wayno ko compagnie gotel SCP Global Rating en wayno be mbawi kambe ko e mabade hande nyaawore dum non ko fate ko holno foti valeur kambe Senegal be jogi pour ko en kenne waawa hoolede pour nyamloto kala bawde nyamlo jiddo nyamlude be kalis tawno ay nyamlude dum non wonno ko catégorie mabbe wonno ko B en wayno odo sa joni wadama lettre C labitasi dum non kadi ko hunde ganda wonde less no fewi dum do ari non ko ciagal de kambe FMI kadi be kaali mi bi wonde ko kala kaldigal mi jogino e Senegal be suspended modo sa suspended dum non ko ciagal de surtout en nyande samedi binde hono kanko Ousmane Sonko en der discours mo wadi wala der halaka huccini e bon mobile bandungal ton to place Léopold Sédar Senghor ton to Dakar o wi wonde ken wayni ko ala fedde wonde ciagal leydi organisation bawdo forsude be kambe koyme comme Senegal yobe mbaw firtude holno be nyamlorto walla hono be jeeri si nyamal mabbe ay dum don non ko hultini ganda en kambe FM be dutti men bi wonde ko be medani forsude Senegal wiide dum wonde ko yobe en kanyum koymen yo badda page de ganduda en be mbaajoto dumen ay dum donc de don page ni wayno ko Senegal en jogi hatan hoore mudum ko kanyu warata no wela kono ko mbayir ko dum tan ko wajate donc en der bataki mo windi kanko jogi de communication to FMI kanko biete de Julie Kozak dum non kadi yidi mabbe kadi ko pour labitinde hol position FMI surtout en ciagal de discours mako kanko Ousmane Sonko e dum non kadi e ciagal kadi de kambe délégation mabbe FMI no wonno ton Sénégal tugi nyande jesses lewru octobre ha ettanima jegom lewru novembre en wayno wi wonde ko dum non sibabunde halluji de no bayni do odo sa joni be jidi ko FMI famnude Sénégal donc FMI hande en heftini kala page de ganduda kambe gouvernement badata pour ko hollude kala ko badata nderi kono non wayri kadi FMI kanyum horu min rentina wilsindare ko fate en nyamale ton Sénégal o kono FMI kanyum horu mo waawa forsude goto waawa hay der fawde Sénégal kono wawi tan ko rokkude wajuji surtout ko option ngaji holno be badata pour ha situation mo ngoni odo sa joni ha wa régler dum non wi ko décision finale kambe ko Sénégal jogi kanyum jogi hurumu wadde décision dum do fo non ko halluji ngen da en hollude wonde ko kambe FMI e kambe Sénégal be dakondirani dum non e wani odo sa joni tonto Sénégal tungnade kadi ko yalti honon odo not mo ganda kambe odo compagnie biete SCP non ko credit rating be bi wonde ko odo sa joni wani ko tank Sénégal wawani danji page kene wawa rukkude garantie pour holno régliri nyamale de wi yiside nyamale moftade walla kadi wawa no régliri page programme bawdo hollude hol kambe bawdo nyamdum kalis fof hol garantie jogi en wayno ko Sénégal jogorani hebdo kalis dum non ko situation mo ganda odo sa joni beid ko be jogor beid chadel ton Sénégal donc hande son to Sénégal kay ko siftindo ne wayno ko ni kanko Ousmane Sonko ni kanko Bassirou Diomaye Faye siftindo ton ha Ousmane Sonko kanyum won premier ministre mo leydi Sénégal e kanko Bassirou Diomaye Faye kanko woni gardido leydi Sénégal en wayno ko de balle hay en wayni ko odo sa joni goto mabbe funen deji kono non wayni ko goto mabbe funen continue ena wada ko goddo on yida dum non ko yiya hande no wayni ko kanko ko Bassirou Diomaye Faye mon continue jabbade ton to palais présidentiel jeanobe opposition kono aussi ko yimbe be ganduda kadi jeabe kadi ko yite conseil constitutionnel e ko yiya nyalome kanko Bassirou Diomaye Faye gardido leydi Sénégal o wawi jodda ton kadi présidente gardido conseil constitutionnel ton to leydi Sénégal e der kadi ko be kaldi wi wonde ko dum do kadi ko kanko wari mako kanko Bassirou Diomaye Faye o mo gomdini wonde ko conseil constitutionnel liggey mo wadata ko liggey baddu fayit e dum non kadi yo continue don liggey nade hande communiqué jalto ciagal de be putti kanko Bassirou Diomaye Faye e kanko président conseil constitutionnel mo Sénégal e mbawi halde gede kewde di ganduda en ko fate odo gomulo leydi Sénégal mom no marchit e kadi tobbe de ganduda be mbawi kambe ko mabbe heftindi ko tobbe hawnaki laamu ngu e kambe conseil constitutionnel fof ko tobbe ganda e kabe pour régler dum be mbawi kadi wostundirde kadi peeje ko fate en hol wayloji di poti wadde pour wawde bedude tengtintindimagu hagge ton to leydi Sénégal donc hono kanko gardi leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye wawi kadi wiide wonde ko omo jogi holare no fewi wonde ko ndedo fed ma waw continuer rende leydi Sénégal pour rokko dum justice taw ko pawiide constitution Sénégal constitution moderne e kadi no wayno kadi dum do ko hunde wonde fayit ko hunde mojjere ma wallu rende ko démocratie ton Sénégal et surtout en wawde wallude kadi kalko ni transparence
ndeɗo fedi jogi taw kadi yimɓe citoyen ji Sénégal fof no mbawa continue hoolade ɗum siwtinon tan conseil constitutionnel ko kañum woni to ko ɓuuri hewde ko gueɗe ɗe partuɗe ko fate holno laamorte toon e holno kadi no woteji gotirte toon e gueɗe mbaɗe noon surtout siftinde on tan ko kanko ancien président Macky Sall ene conseil constitutionnel ko kañum hoore mum saɗino pour wonde kanko hoore makko yo dirtin woteji pour ndew fedditi wiide wonde waɗani troisiéme makko mandat ande toon to Sénégal e ɗon on saaha mo kanko Bachir Diomaye Faye gardi leydi Sénégal nde waddata e ƴewde réglude surtout yen ya garta hakkunde ɓeɗo araɓe toon to palais présidentiel pourtant ƴewde beele kanko Ousmane Sonko premier ministre makko beele jamme dañe ɗon kadi ɗo ha kanko arde makko ɗeɓe keeɓi nouvelle mo moƴƴani ko surtout ko fate kamɓe note mabɓe toon to Sénégal ɗum noon ko valeur kalis walla valeur hoolare ɓe ganduɗa en leyɗele joganiɓe pour wawde ñamdeɓe kalis ene wayno oɗo saha joni hen groupe kadi syndicat ji ɓe mbiyata G7 kañumen koye bindi lettre mbi wonde ko ene wayno ko 17 kañumen koye ko jaato greffe oɗo syndicat noon kañum rendini haraleɓe ko fati éducation e haraleɓe kadi ko fati formation ko mbiyata formation professionnel ɗum noon e wiide mabɓe wonde ko won nanodire gonnoɗe ɗon guelle hitande ujunnaji ɗi 22 ɗeɗon nanodire ene wayno ko oɗo gouvernement respectani ɗum noon kamɓe ɓeɗo syndicat ji taw ko fati éducation e ko fati formation tawde gouvernement o kañum wawa gonɗi ɗum ɗon kañum ene wayno koko naggat juuɗe men ɗum noon wayno ko e gueɗe ɗe ɓe namdi ɗe ne jeeya hen gueɗe sur ko fate pension ngaji retraite ɗum noon so yimɓe jeehi retraite ko fate kadi dartinde kala impôt ji baweteɗe mabɓe sur ko ɓe mbawa heddo kalisaji mabɓe wallede kadi ha gonɗinde kala ko wiyete seedantagal université ɓe poti jogade rokkedeɓe kamɓe koye mabɓe nokkuji ɗi ganduɗa eɗe ɓe mbawi hodde ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en gouvernement fodaninoɓe ɗum guel hitande ujunnaji 21 e gueɗe kewɗe kadi guila kalisaji ha e droit ji mabɓe ɗi poti hebde ɗiɓe keeɓani ɗum ɗo fof noon ne wayni ko so tawi laamu ngu jabaki ɓe nan hakkude 17 e 19 lewru novembre kamɓe koye mabɓe ko waɗoɓe greffe Somalie tumnade kadi ko yalti toon taw radio France international ɓe mbi wonde ko kamɓe laamu Mali ɓe mbawi suspendude e oɗo ñalawma télévision ngaji ɗi gonɗi toon donc agence France presse haali ɗum ɓe mbawi suspendude télévision ngaji ɗiɗi gonɗi toon walla chaîne uji ɗi télévision gonɗi toon to Mali en chaîne wiyete ko LCI goɗɗo chaîne goɗɗo wiyete ko TF1 wonde ko en wayno ko won habaruji ɗi dokki taw ɗiɗon habaruji kadi galana ɗum preuve ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɗiɗo service aji télévision LCI e TF1 ɗon oɗo kala autorisation ngaji ɗi joguino toon to Sénégal e wayno suspendama ɗum noon ko tuggi hanki alhamis donc e wayni ko kala jamiroje ko fati hadde galleji won jayndiyankoɓe won ɗum ko liggey mabɓe jeeya tumnade hande leydi Mali ko haali min wandi ko kamɓe oɗo télévision LCI ɓe mbawi wadde émission ñande 9 lewru novembre ɗum noon ko hitande ujunnaji 21 e oɗon émission ɓe mbi wonde ko kalaten ko Mali ɓe mbi kadi en wayno ko jihadiste waɗa woni hen koɓe goni tikma naati toon to Bamako kaali hen kadi ɓe mbi ko Mali oɗo saha joni jimemo ɗum ko Al-Qaïda ɗum ɗon noon ko séquence uji ɗi belani kamɓe gouvernement militaire gon toon to Mali ha hande toon to Mali tumnade kadi ko yalti e journuji hono généraux ji ɗiɗi ene wayno oɗo saha joni takkama wonde kañumen koye men ko jinno ko wadde fitinaji toon to Mali pour yandinde laamu ngu ɗiɗon généraux ji noon tumnade hande e journal biyeteɗo Africa Radio ɓe mbi ko généraux ji ɗi hen général goto wiyete ko Abbas Dembélé e goɗɗo kadi wiyete ko Nema Sangara donc ɓeɗo ɗiɗi wayno ko kañumen koye mon takkama oɗo saha joni toon to Bamako wonde koɓe jinno ko jeeyde yimɓe fitinenkoɓe pour wawde wadde walla bonnude laamu ngu toon kanko général de brigade Abbas Dembélé noon e kanko général debbo ko goɗɗo kadi biyeteɗo général de l'armée de l'air Nema Sangara ɓeɗo jeeya koye yimɓe hewɓe taw ko généraux ji walla militaire uji nangaɓe tan ɗum noon kila daroɗo lewru août toon to Mali e kadi ne tuuma wonde ko kañumen koye men jinno ko samminde laamu gongu toon ngu laamu militaire gongu toon to Mali tumnade Sénégal hono kanko ancien président mo Gambie Yaya Jammeh o wino oɗo dumol fof o haalanno ko wonde ko ma artu Gambie ɗum noon koye lewru novembre yiyama wonde ko hadde lewru novembre guila e octobre hono yimɓe hewɓe ganduɗa jeenoɓe supporteur ji makko puɗɗinoma wadde drapeau ji walla puɗɗinoma wadde gueɗe ɗi ganduɗa ne kolla wonde ko kanko hoore makko ko bismaɗo toon to Gambie kono ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde ɗiɗon haalduji kewni hono kanko Adama Barrow gardiɗo leydi Gambie o haali wi wonde ko mo heftini wonde ko Yaya Jammeh ko
ko ancien président ko meeɗi wonde président ton to Gambie donc Yaya Jammeh foti andude hol mbawka laamiɗo leydi jogui o wi ko way wonde fof hono leydi Gambie no udditi avion ngaji ne ndiwa ene juuro ene donc so tawi o yiiɗi arde yo ar kono noon omo andi wonde ko kanko Yaya Jammeh o wawa arde taw o namdaki taw wona yamirore makko kanko Adama Barrow ko way wonde fof ene wandi ko kanko Yaya Jammeh woni ko Guinée équatorial gilnde waɗi ko ene tuuma wonde ko kanko hoore makko ko jiɗɗo artude e leydi Gambie e kanko hoore makko ko jiɗɗo ɗaɓɓude kadi laawol ngol ha wonde candidat pour laamade leydi Gambie kono noon sibabude bonandeji kewɗi ɗi o takka e sibabude yimɓe oɗo sa joni hewɓe kadi wondude makko ñaawal ɗum gartugol makko toon to Gambie ko caɗele mawɗe jogori wonde so tawi kay o jaɓama naata toon to Gambie. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogani noon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma 14 lewru novembre hitande ujunnaje 20 gasi ha laaɓi yen mbaali jaam ha jankori on jarama.